En puɗɗorima inde Geno jurmotoɗo jurmittoɗo. En juule annabi men tedduɗo, cuɓaɗo korsuɗo, korsinaɗo e ɓerɗe men, mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men, ɓe sababu men goni en wodede o duniya. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambal ɗon rendoji men. So daneri filtima ɓaleri, buuɗal yurmede fere feñe windere, fe jeyɓatake bindaɗo. Njaslari 28 setto hitande 2021, ɓatake men ko fate dewle. Ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr. To karallagal yeɓiyankoɓe Weltare TV, nate ɓosoje, ko musidɗo men laaɓa golle, Saydou Abouba, gorko mo Luksey. Musidɓe tedduɓe, kala alarba eɗen kewi haalde dewle. 29 avril 2015, woni hitande 2015, ha yetto alhamisa janngo 29 avril 2021, waɗata weltare ɓiɓɓe fulɓe duuɓi 5 e nder ngoɗo hen weeyo, woni gila nden haɗo kala alarba eɗen cuɓi haalde dewle. Jeyi sababu o, neɗɗo so ɗannima arti haalante ko dewgal. Suka debbo so fuɗɗima mawnude haalante ko ƴamal. Ngurdam men, rendo men, galleji men, tufɗe men, dingire men, pap ko dewgal. Reɓi ha yetti temuji ɗi gaddaten e dingire men, pap ko ɓuri hewde ko dewle. Ngurdam men pap wonti dewle. Kono kadi ɓurani wawde haalede e dewle, mbelema ɓuri wawde haalede hen ko caɗele. Tawno ene wawi taw ko caɗele ɓuri wuurede, sabu holɗum? Sa hettima temuji gaddeteɗi ɗi, a hettima lowɗele loweteɗe ɗe, gila e radio ji, ha e télé ji, ha e rendo men, e ko wawi wonde pap ko caɗele ɓuri hen hewde. Ndeke ene haale ñande kala, kono kadi caɗele ne ɓeydo. Ene haale caɗele ne ɓeydo. Hono safrorto? Tawno e witto seeɗa ngo mbaɗɗen, en inniri yewtere men nde, ndentoɗen tuumamuya peetel tokosel, peetel tokosel woni ndunca leɗɗe kuɓɓooje no peete njaltirta ni, hen peetel tokosel wara dewgal guurngal e sikki haa gilli mum maaya, taw wari ɗum ko peetel tokosel. Petit feu, peetel tokosel wari ɗum. Taw ngannduɗaa ko sikke addi ɗum haa dewgal ngal maayi, ɓe ceerti. Walla dewgal ngal faɗɗi, taw ko sikke. Sikke gorko faade joom suudu mum, sikke debbo faade e joom galle mum, sikkitaare nawliigu faade e joom galle mumen, sikkitaare joom galle faade e suddiiɓe mum. Nde tawno sikke o kadi koko yaaji, kono lombiɗen koto dewle ɗo, ko neɗɗo ne sikka sehil mum, sikka patron mum, sikka gollotoɗo mum, sikka giƴum, sikka sehil mum, sikka giɗo mum, sikka ha sikka, sikka, sikka ha bonna. Ɗum waɗi noon Allah tagi men nde o yiɗi yo en peew deftere Qur'ana teddunde haala Allah, jippina e annabi men e ndu lewru ndu gonɗen, mbele nanen maleɗen. tawno neɗɗo ene ɗeɓi hawnade. Mbele wo nana ene satti. Omo nana mbele wo jaɓa ɓuri sattude. So o jaɓi mbele o gonɗira o nunɗa hen, ɗum woni ko ronka. Gila Qur'ana jippi ha ɗo. Ne wona e janngowo, ne wona e keɗotoɗo, ne wona e jannginteɗo. Neɗɗo ne wawa ha gayna wasa rewde. Hono no jangde Afrique yaari ni, jaafoɗon ko entre parenthèse, jannga hunde ha gayna, cuɓoɗa goɗɗum. Ministère uji toɗɗaɗi ɗi foof, hay e goto waɗani domaine mum. Hay président e hoore mum, nomaɗo, hande kam ardi leyɗe, leydi. Wona ko janngi ko, woni hande ko gollorto ko. Ɗum firti noon, ene ɗeɓa weñaade e nder Afrique no feewi. Firti enen ne eɗen njaha ha jetten won nokku. Yoga emen ko kalata ko wona ɗum gollata, ko saɗede mawde. Ɗum noon ene jibine weño e nder weño rendo. So en kaali Allah haali e Qur'ana, haɗi men ko wiyete sikki. Allah haɗi men sikki. Allah haɗi men sikke nde tawno sikke wiyaka ko fenande, kono ko bakkat. Sabu aɗa sikka ko wodani, mbiya aɗa watta ɗum ko woodi, ha loroɗa hen walla ha lora hen. Sabu son teskima hay to banggue États-Unis d'Amérique, ɗiɗo dumunnaji kala won photo ji yimɓe yaltinaɓe, sikkaɓe kañum mbari wargoji kamtoriɗi, ñaawa ñaawoji wargo, woni hen ni dañi lelnede e daɗɗudi mayte, masa mbara, woni hen Allah walli ɗumen heɓɓitinde dossier ji gartira, tawa ko innocent en, wona kañumen mbaɗi. Addi ɗum ko sikki. Cikka ha ɗeɓa gonɗinde on sikki. Ɗum waɗi noon, debbo reno sikkude joom galle ma, ka a yirani yitere ma, walla ka a nanirani ɗum nofuru ma, ha pawɗa hen, ha jeneɗa, ha gonɗinɗa. Sabu holɗum? Won haala ka jaltinta, walla won ko mbatta e ɓernde ma. Cikka ɗum caloɗa yaltinde, ufay ɓernde ma, ñaway ɓernde ma, heeway ɓernde ma. Ha a mbatta nande woni konnguɗi goɗɗi ɗi ganduɗa ene adda ko yerodiri e ɓernde ma, ne adda ko cikkuɗa e ɓernde ma. On sikke watti kala nde kalɗa joom galle ma, mbiya, "Min a wawa naññude, walla min ko jahata ko cikkata ko mi anda, walla funti." Ay, ndewa ɗin konnguɗi ha gusta, gustoɗa, gustoɗa, on ne rentoma, rentoma, ha peetel tokosel wara gilli gonnoɗi hakkude mon, dewgal ngal maaya. Dewgal so mayiri noon lawol gotol, an debbo kala nde noccuɗa gorko goɗɗo, sa renaki kadi ko ɗum jogori warde ngal dewgal. En pawani tan e debbo, ko sifa. Ene wonay gorko, ne wonay debbo. Kono so Allah rentini en hunde, ko ha nafa men, wona ha nafa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tagiri men tan ko sifa yeru holɗum en pewnaɗo hen no joni joni hunde wande fayida. Pewnaɗo joni joni tan hunde wande, walla mbawa ɗo joni joni hunde tan mbawa ɗum mbawka mbatka fayida ha jaltina hen ñeñal kawningal. Beele yimɓe ganda ko an, alay saago kolla, ɓangina ɗum, cakta ɗum ha yimɓe ganda, taw ne yaade inde ma, yimɓe kala ganda ko an fewni o WhatsApp, walla an fewni o Facebook. Yimɓe pop ganda, ay, inde ma jeeye hen ko an, ko an, ko an, hanti yimɓe fof ganduma. Sabu Allah subhanahu wa ta'ala nde tagi tagore mum, nde tagi ko tagi ko kala, e ngarɗude, e fewde, e yodde, ko ella ala e mum. Kanko tan andi ɗum, kanko tan yiyata ɗum. Way tan kono ñantuɗa ñantugal ma ha yooɗa, makkiɗa ha yooɗa, an tan goto e suudu ma, ndaara darogal, tawa aɗa yooɗi, kono ko an tan yiyata jondam ma, ko an tan udde suudu ma, firtani. Beele gandina yimɓe ɓe hanti ka joɗɗo, ka ñantiɗo, ka makkiyiɗo, jalta yimɓe kala jiima. Inde ma nde jeeya, ñande yimɓe kala ƴettuma photo je, yirlo, yaha. Allah ne yiɗi andede, tagi men, holli men ko tagi ko, beele ganden. Koye o sifa woni sifa Allah ko andinen. Ndeke firtine, enen ne hunde wonore e nder ɓernde, hay goto wawa andu. Kala ko cikkuɗa e joom galle ma, walla kala ko cikkuɗa e joom suudu maɗa, sikke o haalan joomum. Mbasa kadi haalirande joomum ngam gonɗinde sikke o ene woodi. Neɗɗo ko neɗɗo tan, timmani, kono min sikke nana e ɓerdam he, sikke o ko cikkumi ko, ko ni sifori. Mo kaldata o ko joom haqqille, no kalirɗa ni ko haqqilantagal, kono wuya joomum ne jaaboma. Sikke mo cikkuɗa o, an hoore ma jaabowol joomum, aɗa heɓa haqiqa ko joomum haalanma ko, ene gonɗi, jaɓa, jaɓodiron, pewon, guitton sikke jokkon. Kono so tawi sikke woodi, konnguɗi daɓɓiɗi, uumaali keewi, ufno heewi, ñirɓinde yeeso heewi, salaade haalde heewi, kaaldigal ngal raɓɓiɗi, ɓerɗe ɗe kippondiri, jeese ɗe laarondirta, ɗemɗe ɗe kaaldata, dundu fuɗat, dundu ñaandu wandu barooɗe, barooɗe taktake ladooje kala puɗa hakkunde mon. Woni ngañgu fuɗɗo naatde. En, ko wiyete en ko fuɗɗo naatde. Duntondiral fuɗɗo naatde. Gilli ɗi ngona e maayde. Peetel tokocel ngel so ari, suma ladde nde haa laaɓa. Heddo onon ko fulɓe mbiyata ko tahatal ard. Wona on ngayni haa laaɓi. Haydara ko heddi hakkunde mon. So wona wiyeede kaari resi kaari. Kaari ko debbo kaari. Ɗum tan heddi hakkunde mon, kono alaa ko heddi ɗon haydara. Woni holɗum ko wuurnata dewgal ko natti wonde ɗon. Gilli ɗi e hoolaare nde, sikkeeji naati, yolbini kala bonni. Waya tan kono ɓanndu ni. Anticorps mo Allah waɗi e ma, kaptorɗi, ñabbuuji, garooji, corooji, ɗi ndeway terɗe, ɗi ndeway kine, ɗi ndeway noppi, ɗi ndeway gite, ɗi ndeway hunuko, ɗi ndewa hayleeɓi ɓanndu, naata e nder ma, antiiji mborosaaji garooji, anti gonɗo e ma o, wara ɗin mborosaaji, firti ko gilli e hoolaare, so woni hakkunde resondirɓe, anti o ko gilli ɗi e hoolaare nde, so tawi sikke ari, usti yidde nde, usti hoolaare nde, mborosaaji naatat. Mborosaaji ɗi ko añɓe ɓe, naafigeeji ɗi. Ɓe naatat ko cikkuɗa ko, ɓe loowa ɗum ene furma. Ɓe gonɗinanma ɗum. Gonɗa ɗum e nder yewtere ma, wontata ko malli, aɗa malla joom suudu ma, walla aɗa malla joom galle ma. E nder yewtere, aɗa malla. Sabu gonɗa ko yewtude, aɗa haalda e makko, walla aɗa haalda e woɗɓe, walla aɗa haala e galle, kono konnguli ma ɗi so ɗi njanngaama, so ɗi loowaama, gonɗa koye mallu. Suwaat mallataama ko kanko, walla kanko mallanma. Ɗum noon so yettiima ɗoon, so tawi tan yettiima ɗoon, alaa ko heddi so yettiima ɗoon, ceerigu mon ɓuri moƴƴude ngondiigu mon. Ko mbimi ko, dewgal so natti hoolaare, dat mum gasi. Dewgal dat mum ko hoolaare. So hoolaare nde eggi, dat gasi. Heddo noon ko joomen ne ngonda tan, hanti ma taw ko fulɓe mbiyata ko. Ngooka jaasi dabare. Ngooka jaasi dabare hankadi ne, aɗa woowi. Aɗa woowi o sifa. A ala feere wonde. Kono hol feere? Feere ko kalɗen ko tan. Ko kaldigal woni fof. Kadi yanñude ɓernde, dañde haqqille faamde. Egginde hoore mum e sikki sakka. Egginde hoore mum e kiram bolle puyɗe. Egginde hoore mum e haalayal bolle puyɗe. Egginde hoore mum e hirde ko hirnaani. Egginde hoore mum e haalde ko haalnaani. Egginde hoore mum e ŋuttu ŋuttu mo ene usta ɓerɗe gilli faade e ɓamtaare. Tawno ɓuri hamnade fof ko gorko ŋuttu ŋuttu walla debbo ŋuttu ŋuttu. Wonɗo yimɓe poti eggude. Nehde sukaaɓe nan ɗon, jannginde sukaaɓe nan ɗon, développement nan ɗon, ƴeewde peeje ɓamtaare nan ɗon. Kono joomumen lelta ko jamma, haa kaala développement, wonani gorko, wonani debbo. Haa kaala projet ji ɓamtaare, haa kaala jannginde sukaaɓe e nehde ɗumen. Kono ko ŋuttu ŋuttu les, taw ŋuttu ŋuttu o pop, ala important, ala importance, ala nafoore. So joomumen joɗɗinaama e batu kaale, hay goto haalta. Ɓe ngaddoto ko probléme uji ɓooyɗi. Ko mankude miccaade. Ŋakkude miccaade. Ngurdam ko projet. Debbo jogo projet. Hollu joom galle ma projet o. Joom galle, hollu joom suudu ma projet o. Projet o wona fimde tiinde. mbawon dusde kon ɗo cukalon. Kono ko ɓuri ɗen teskade ɗo puɗɗoɗen yewtere men, lowɗele e nder téléji, radio ji, WhatsApp uji, Facebook aji, temuji e nder galleji yimɓe gayni wottade, hirtade, aroɓe yarde ataye, aroɓe beetawe, aroɓe wedde, pop lowɗele ɗe pop ko dewle ɗe. Firti tan ko banggue sikki sakka o. So en guittata sikkitare nder men, en jolbinat gurdam men. Gañodiren taw en gañodirani. Sikke bonna men, ɓerɗe men ndunktodira, seyɗade naata e men, goto e men ka seera e goɗɗo e fitina. Ɗeɗo gueɗe ko gueɗe poɗɗe yurntede, musidɓe tedduɓe. Ko jiɗɗen ɓeydude e nde ɗo henna toɓɓere, nde tawno yontere nde pop eɗen jiiɗi haalde hen sukaɓe seeɗa. Eɗen dutto seeɗa to banggue sukaɓe, ha tenti noon sukaɓe rewɓe. Mboɗo yaari to banggue sukaɓe rewɓe. Nde jinnaɓe ɓe, ha tenti jinnaɓe rewɓe, nde ɓurata ɓattade ɓiɓɓe rewɓe ɓe, ɓattoɗe sukaɓe rewɓe no feewi. En gaare aduna hande, aduna mo ganduɗa cukalel ni yawi wadde bibji. Tawno kamɓe ɓurma an mawɗo o finde. Ko ɓe miijoto ko, ko woni haqqillaji, ko woni ɓerɗe he ko an ala ɗum. Ɗo cikkata ɓiye nanay dow keeci ma, andu ko an o watti caggal, o mona yeeso ma. Joni noon, ko alay sago guddi toon haqqillaji mon e guite mon faade sukaɓe. Kadi cukalel, ɗo ngel famɗi ɗo, ɗo ɓe goni sukaɓe ma pamɗi ɗo, goto pop, so tawi ka pinɗo tan, paamɗo, a watta trompé e gurdam ma, so ɓeɗe joguino mawɓe hanki. Wona gandal ko sifa e teskuya. Mbimi on, wonko wiyete gande kewɗe nder rendo men ko teskuya. Ko teskade tan, so wayini ko ni, so waddini ko ni, so ardini ko ni. Te no laato wona, saabu aduna ko teskuya. No nangue fuɗɗirta ni, noon nge mutirta. No nge mutirta kadi janngo ko noon nge fuɗɗirta. No keneli ɗi jaarata, no ayaw ngo wayi, no ɓeto ngo gollal ngal wayi ni, Allah ko noon addiri aduna o. Ɓurɗo mo wawde teskade foof ɓuuri. Hay to banggue joom galle ma, sa teskima no finirta, no haalirta, saha no ɓernde mettirta, saha so dañi no weltorto, saha so tawi o rokki dépense moƴƴo no ñamirta, saha so rokkani dépense moƴƴo no wasirta ñamirde, saha won ñamri ndefata o ñaama, saha ɓernde uddito, saha o tuuye ma lelde, saha o wasa tuuyedema, saha wonno mbayata o memma, saha wonno mbayata o laaratama. Gorko one ko noon, debbo one ko noon, goto pop an hoore ma joom suudu ma, saha wonno wayata, ganda ko ni o wayi, goto pop tesko ɗum. Koye ɗin teskuyaji tan, gandal ko teskuya. Sa teskima e debbo tan, ma andu rewɓe hewɓe no mbayi. Sa teskima e worɓe, gorko ma tan, ma andu worɓe hewɓe. Goto foof tesko, teskuya ko gandal tan. Ko ɗum woni gandal. Sa nani waliyagal ko teskuya, teskoɗa. Ko kalɗa foof laato wona, saabu ko aduna, aduna noon yaari. Wone ɓalli yimɓe tan ko tewe ƴiƴam e ndiyam. Ɓernde nde ko hettere woni toon, ko musere ngo ɗum musanma, ko miijoto ngo ɗum miijotoma. Heddoro yimɓe daɗodira e miijoji moƴƴi walla e bonɗi. Koye ɗi sifaji gonni, goni. Joni noon sukaɓe so tawi ɓe laarama gila pamɗi. Suka kala e sukaɓe maɗa, ma taw hen ɓurɗo ay yidde wadde ko wiyete civisme. Woni ñemtinde. O yiɗi tan ko yimɓe jogui. Kala nde jiiɗa ɗum e ɓiye, hel ɗum law, hel bibji ɗe law gila o mawnidde hen. An sa wayani noon, enen mbiyata gite yitilo. Sa yeehi nder wuuro, jiya neɗɗo ɓorni robbo tan, ko on gartirta e ɓernde ma, ko on mbaldata e ɓernde ma, ko on ñaldata e ɓernde ma, ko on lowoto e hoore ma. So wona a dañ on robbo, a sellata. Ɗum ko gila e cukako. Sen jiiɗi ɗum maaya, ko gila e cukako. Sa yi suka ma ɓiye ne wayi noon, itu ɗum. Sabu sa laari suka ma tan, ma taw goto hen pap ne jogui caractère. Goto hen kala ne jogui no wayi. Goto hen kala ne jogui no sifori. Sa yi ɗum, taƴ ɗum gila law. Sa yi jawo tan, sago ma an hankkadi ni ko ngo jawo a dañan ngo tan. Sa diw, sa sora heɓan ngo. Mbaɗa ko boni. So peer paɗe yalti, ɗeɗo paɗe ko ɗe jalti tan, il faut daña hen. Neɗɗo yo yiire ko woni raar, woni yontede, Wona ko yimɓe fof joli jolda hen. Min yo Allah haɗanam jolde ko yimɓe fof joli. Yimɓe fof jolda tan wuriyal gotal, annen kadi jola hen. Yimɓe fof jolda paɗal gotal, jola hen. Yimɓe fof ɗum ɗon mbo sikki ko civisme, ko yidde rewde yimɓe. Neɗɗo yo jaɓ wadde créé. Sa yiɗi wonde jontaɗo, a waɗat créé. Jaltina an sifa ma, sifa modde ma, taw wona tan ko yimɓe fof puncini, mbiya anne ko ma puncinoɗa, te na alna ɗum doole. Te aɗa yendi joom galle ma, walla joom suudu ma, walla an hoore ma a alna ɗum doole. Ko wawi wonde pop. So mahango mum, so dewgal mum, so nawligu mum, so paɗi mum, so ko wawi wonde pop. Kala ka alna ɗum doole, rento wattude haqqille maɗa, wota addandema caɗele. Ɗum addi caɗele, dewgal, ñamloɗa, pawa en, ha wonta hen goɗɗum, adda hen goɗɗum, ha adda hen ceerle. Won ɓattukuji kewɗi joguiɗen hen. Ɓattukuji kewɗi eɗen jogui ɗum hen. Sen ji en cilimde banggue sukaɓe, hande mawɓe heeɓa ko noon mbayi. Gila e gorko ha e debbo. En jogui hande won worɓe, so jii paire paɗe gasi, so jii wutte ne yalti gasi, so jii téléphone ne yalti gasi, so jii debbo hay so ngala moye gasi. En jaɗum ñamlade sukka e debbo o. Sukko hay so debbo o ko desaɗo sukko e mum. Cukkoɗa e debbo janano. Rewɓe resaɓe hande hewɓe wormen ɗanni. Rewɓe ko dañɓe probléme uji ha mbayno leydi. Aɗa yiya sukaɓe worɓe nana e wuuro, ñallata ko rewde caggal jomum. Rewa hen guilɗo debbo salino ha itta debbo e sago mum, ɗum ne woodi. Ene waɗ ko wittoji, ɗum ko deftere yanje woni ɗon. Kala mo gorko mum ɗanni hande ko dañƴo probléme. Probléme mawɗo gila e wuuro ngo. Hoɓɓe arɓe wuuro, sukaɓe wuuro, mawɓe wuuro, hewɓe mbi mi wiyani noon, kono hande en wayno leydi. Won ko huletake haalede, fo haale beele sella. Donc firti ko neɗɗo, il faut jondikkinoɗa. Sa woni neɗɗo mo yondikinta ko a leptat wuuro, a leptat yimɓe, a ittat rewɓe e sagoji men, guitta worɓe e sagoji men. To debbo o, so gorko o, pop, sa wonti guite yitilo tan, a leptat. So ɓooyi natta hulde, natta hersude, daña fedde, gonon fedde fusore wuuro. Gonon fedde addore bone e wuuro. Gonon fedde jokkodirowo yimɓe faade bone. Ɗen pelle hande ne keewi e nder rendo meɗen. So buuɗali rumede feri feeñe windere, feeñe ɓattake dewle, musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaki jam, yo jam Allah ñallane musidɓe tedduɓe.